Ido amio nanga mejungo nje Sida na wakam na bambenyi bekam Arja den Lady Gambia Amin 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 merci Artis internasional Fulaki Jumlah Senegal Jadi ini di Gambia kapital Banjul Orang yang menjadi bunyi Orang yang menjadi bunyi Cuba Berada pulang yang lebih gini Kita ingat apa ini nama Orang yang menjadi gini Orang pulang yang lebih gini Orang pulang yang lebih gini Abang bebas yang salbite Orang yang bisa ikan ada bagi Hanya mau menjayunya Kita baik sama ada mau menjayu Dengan jaga Kukawat kesilapan Alat mau warna di kebebe aguna Jadi begitu kali rahat dan beri Coba Abang bebas yang lebih hari Sahabat yang mau menjayu Jadikan bebek ukuran jalan Lagi Senegal Halo penjualan juga goni Tidak ada meja Halo Yunan Laga goni Coba Coba Penjualan Nabi Penjualan ada pandang yang lagi
jey mo ko ngata ko de mola na be fulabi ko de mola na be fulangala bien kunkane ko ni ko ni ma fulabi ni ma Sénégal ko nabi fulabi ko wapi ko nabi fulabi amna ko nabi fulabi arab may jaw hade bi ci ko ko may jaw ko nabi ni dal may jaw sahabat le dari program concert bisa jadi ko ono omas le kita pour rendre himbe ni ko ko may jaw ko wona ene ko ene kandi mo ni may jaw ko kita mo ko fatto coba misalnya ini staff apa tuh bakal pelajari tuntane pelajara dengan kado kau besar dalam al-Jum'ah boleh mati boleh bisa menjual mama jadi gani mama di bulan ini coba dengan misal minimal ada perjalanan baru nyai kulan jalan ini jalan depan memang nyai alhamdulillah dari Allah voilà mais beltima mais calmini kulan jalan nabe goro e fok inde e mbaadi yette ta hunu felati arno salminde arno juurade arno fijade kulan jalan nabe fijana kawal nyai voilà alhamdulillah mi yetti Allah mi yettima mi yettanima fof kulan jala ko ari do ko mi yettanima hoɓɓe ɓe garɓe ɓe mi yettanima kontanne fuɗɗi leŋewal saare ñanco ñeppo voilà binde ɓe garɓe ko fof fulatin sohɓe ɗi on danno ko ɗi woni fulatin haɓantoɓe basal min yaada équipe am o e orɗo sud anade o oɗo ko dj am hélas mo gandirata ɗo guiledi fof ɓe jaadi Mali ɓe jaadi Gambia ɓe jaadi Guinée Bissau mine ɗo e leydi Sénégal voilà alhamdulillah yetti Allah yetti kala e staff am o mo gandirata Boubacar Gano Aljuma en nenam dado en hule matu en machallah ko jemma e ñaloroma ɓe garani pour fulati alhamdulillah yettide Allah oɗo ko télé ñamana TV mo gandirata mi ittimol depuis leydi Gambia pour mo ara mo faabade mawɗo Diaye mo gandirata to kako neyi kam ala ko mbo waɗnani kam ɓende ɓuɗɗi am hande ala ko bawmom heɓe so wona mi adda télé filma programme makko to A à Z janggo mo joɗo mo yiya programme makko mi weltanima délégation jiɗo fof mi weltanima pacanoɓe horoɓe pacanoɓe goni honɓe pacanoɓe goni horoɓe sare masanoɓe goni voilà elmo Mamadou Gano voilà ko kawal ko goƴirawan ko sehla gaddo fewi mi weltima joni noon e puɗɗa programme ɗum est ce que o pari est ce que onon pari
Bala Husay arbana interview Abdul Jai arbana interview ketem ketem menurut lagi deh gara kita sebagai desa menurut lagi deh pada gara kita sebagai par group gara kita sebagai tigi musidɓe ɓiyankoɓe Ñamana TV ha joni kuccodire ɗeɗo gaye mawɗe 2024 on 16 février ɓe kuccodire ɗeɗo gaye mawɗe ɓe mbawaɓe lamdade woda koɓe kallen affaire oɗo programme inchallah programme ala ko yombi en e garino e fuɗɗade programme joni e gaari e gayneji affaire programme o inchallah ya rabbi programme gila A ha Z kala mo heɓani arde ma a yimo e kuccodire ɗiɗo gaari mawɗe wawen haalde indema e yettode mum a lamdama indema yettode ma min ko Boubacar Gana mi wiyetemi ya ko hoto goɗoɗa min mi wodama ko ɗo Kunkanne oɗo kafu mbaɗɗo ɗo mbaɗanaɗo kafu ko ɗum maɗa oɗo ko mawnu am a comme programme o gila fuɗɗi ha ɗo yarta ana weltare mawde jiimi hen Ñamanare TV holli hande holliri men e aduna he ɗum ko weltare mawde minen kam ala ko ɓe mbawi wiide si wona men jaara Ñamanare TV e an film o minen jaara minen ñagonma balle juɗɗe e télé o kadi nde Allah naɓɗam mi yeeso komin beltima no fewi no fewi no fewi eyyi minen kam ko si wona weltare ko weltare rek ya ko noon tigui weltare moon ne Bouba Gano e Ñamanare TV ɓuuri on welto saabu ittude men depuis Gambie adda men ha ɗo e Kulandiala
wona go wona ɗiɗi wona tati mais ɗum ko weltare mawde par ce que mi anda joni laaɓi jeli joni no foti men gari ga mbiɗon noon ha jog gasani onon e Ñamnar TV aduna Allah fo yiiɗano so Allah jaaɓi min de ko wona weltare ko mbimami ko rek an a holli men jikke e jikke ɗe ɗon gasda ha men maya tan koye gurdam ɗo woodi haaji momin jogui fof walla programme momin jogui fof min ko amen tottata Ñamnar TV men tottata par ce que onon kollitan men e aduna he min jii ko gonɗon e wadde ko ligge mon de laaɓi image ji mon ɗi laaɓi minen ala ko min mbawi wiide si wona balle juɗɗe men ñagani on e onon ko mbatton ko pikko koko feewi no feewi non laaɓi non leeri minen kam minen belti kaddi beltagol eyyi ya ko noon tigui Bouba Gano min nani haala ma e dow golle Ñamnar TV inchallahu ya rabbi weltare mon nde min kollina ɗon ko Ñamnar TV ɓuuri on weltade ha yesso noon ko lawol kalne oyima ha yesso ko lawol kala ko woni yesso guite daɗani teppere muɗum par ce que ɓooy tan ma a yettoye ɗum kala ko jiiɗa aduna addi hunde fof ko seeɗa seeɗa Ñamnar TV e onon hanti hanti hunde otere inchallahu ya rabbi min nani kallago kalne keɓɗon programme so mbaɗi men contact ma on jiimen moƴƴi minen kam si Allah jaaɓi kanko ha programme men jogui ko Ñamnar TV jeeyi eyyi ɗum ɗon hande kadi gandon to monɗo ko onon ɗo to ko onon jeeyi to onon jeeyi ga si Allah lamɗo jaaɓi minen kam ko ɗumen ñaagui on jaam hakkude men e balle juɗɗe inchallahu ya rabbi yo Allah acciniren ha ɓooya juuta joni on jarama ɗo e Kula Ndiala on jarama e garduno ha ɗo inchallah kala mo heɓani arde o ngal yaha to YouTube a yiyat Ñamnar TV inchallah a yiya gila A ha Z so Allah jaaɓi bisimilla on jarama ya ko noon tigui musidɓe heeɓiyankoɓe Ñamnar TV ha joyiɗen dari ɗo e nder Kula Ndiala wawde hollirde weltare mabɓe o wawa en haalde ko hono o wiite inde makko yettode makko min ko Amadou Gano ko ɗum woni ko addi Ñamnar TV depuis Gambie ha ɗo e nder Kula Ndiala ko weltare hoɗum woni ɗo ha Ñamnar TV wawi noddede ɓe gara ɗo e depuis Gambie vraiment c'est un grand succès et surtout Fulakine hande ko waɗi ɗo ko o waɗani men surprise mo min ngala jobde e makko mi faɗano ɗum e makko nane nde mbo waɗi mi informé programme o min mbo Fulakine han naale men gue ma wel ndah kala ko a ɓuɓɓinani ɗo ganda ko ndiyam ma woni fotani noon kono mi faala kollaɓe ndiyam maɗam ilowol ngol ko ilat ha ila yawmidin ra émission ji mabɓe depuis Paris mi laaraɓe mi waɗaɓe suivre normal buy wona seeɗa te mi ari hande mi waddi jakarlo e mabɓe c'est comme si vraiment ko Pula duuɓe gonani ɗo donc ça veut dire ko remerciement mo joganimɓe ko Allah tan andi ko mbo remerciement y a rien à dire sincèrement parler ko weltare tan andi beltiɗo wiyata kaɓɓe kam donc mi wiyata ɗo Fulakine yo haɓɓam mais o waɗi quelque chose d'exceptionnel vraiment je vous remercie ko mbaɗɗon ko on gandata ho on mbaɗi mais ko minen daroɓe mon ɓe ko beltinɗon men ko minen min suivre on yo ça veut dire ko onon naɓana men Fuladu to min miiƴanoke Fuladu yettoro onon jottinana men toon Fuladu vraiment mi weltima buy wona seeɗa mi jaari artiste men o e staff mun o Fulakine ha e lamol mbo ala ɗo o fof miɗo salminaɓe fof vraiment ɓe mbaɗi gollal o waɗi weltare o waɗani men jikke o waɗani men surprise o holli men ko ɗo ya ko noon tigui mawɗo hono jiiɗa e yeeɓiyankoɓe Ñamnar TV immima depuis Gambie ari ɗo e nder Kula Ndiala ɓe gari ɗo ko weltare mawɗo ko Fulakine woni ko noddiɓe ɗo ɓe gari ɗo nde ɗo weltare an a immima depuis Paris a ari ha ɗo e nder Kula Ndiala ko ɗo jeeyaɗa a holliri weltare ma e Ñamnar TV ko Fulakine wawi ittude Ñamnar TV gila depuis Gambie addiɓe ha ɗo ko hoɗum mbawɗa wasiyade Ñamnar TV bon Ñamnar TV ko duwantoɓe ɓe tan no Allah ukkuɓe dowle ha han ɓe jotto ɓe ɓuura TFM ɓe jotto niveau international par ce que ɓen mbaɗa ko gandiranta machallah alhamdoulillahi rabbil alamin vraiment ko duwa tan min mbawata ɓe waɗande han kala komin kaali ɗo e maɓɓe tan tawa miɗen panɗini donc ko ñagotomi fof no waɗan duwa Ñamnar TV ɓe jotto to ɓe pokkirito ha ɓe jotto au niveau international vraiment golle mon peewi jooɗi machallah alhamdoulillahi rabbil alamin ya ko noon tigui alhamdoulillahi rabbil alamin Ñamnar TV ne yetti Allah
ko ittede depuis Gambie adde ɗo ha toon to wiyete Kulandiala ɗum ko hedde Pakourou Fayda wiyete ɓuri battorade Ñamnar TV yettir ɗum Allah ko ittede depuis Gambie adde ha ɗo e nder Sénégal ɗum ko yidde mawde waɗi ɗum te ono Kulandial naɓe ko jiɗɗo Ñamnar TV ko Ñamnar TV ɓuuri on ɗum yidde inchallahu ya rabbi yo Allah accindire ha ɓooya juuta oɗo programme mais diwani ko mbiɗa ko gila A ha Z on yiyambo so Allah jaaɓi inchallahu rabbi vraiment miɗen duwano on noon buy wona seeɗa miɗen duwano on buy min beltanimama on ha hono moɗon ala te Pulakin miɗo jarambo merci on jarama ya ɓeɗo ko yimɓe Kulandiala naɓe ɓe wiɓe beltani Pulakin ko itti Ñamnar TV depuis Gambie addiɓe haɗo e nder Sénégal ɗum no minen ko weltare mawde dow Ñamnar TV inchallahu ya rabbi mo heɓani arde foof yo yaha YouTube ayiya Ñamnar TV gila A ha Z oɗo programme hay hunde ma gata hay meselal si majji ma a yitugal so Allah jaaɓi